Assalamu alaikum, assalamu alaikum les abonnés de la chaîne DJ Ben Production. Mi salmini mon, mi juurima. J'espère oɗon e jam, min mboɗo selli, alhamdulillah. Bon, en fait, hannde mi arti ɗo pour haalde affaire gooto concerne Boy Diarra. Il paraît o waɗino concert makko le 19 hecci, o waɗi concert makko à Grand Théâtre. Il paraît, bon, min mi haalino heen, goɗɗo e goɗɗo kaalino heen aussi pour Boy o. Mais peut-être won yimɓe en njiirno ɗum autrement. Bon, minen kadi aussi ko njimmi haalde ɗo ko kadi aussi, njimmi kadi aussi ko kettoɗon ɗum no feewi, njeeɓon la vidéo jusqu'à la fin. Parce que ko mbason kadi aussi waɗde ɗum jugé négativement. Essayez faamde d'abord. Parce que Boy Diarra ko suka gonɗo e laawol, ɗum peut-être yimɓe fof majjani ɗum. Bon, min so tawi tan j'avais son contact, mbaɗa wawno heɓde mo, je appelle directement, mi haalde e makko. Mais so ni amin vidéo ji, ko pour haw waawa yiide ɗum. Walla aussi yimɓe ɓe nganndanɗaa hono mbaɗi, en mbaɗi abonné chaîne, walla au moins konko on abonné à la chaîne, peut-être o yiya ɗum. Donc, so min njiɗaano Diarra, jamais min ndeƴƴat. Mais min njiɗa talent makko bonira ni. Min njiɗa no wiya hannde o ummi, hannde o wayi. Kadi aussi, ɗo so min njiya ɗum, amin haalde. Ko jeune mo nganndanɗaa hoore ma. Min hoore, min personnellement, je l'admire. Ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, jogiiɗo avenir e musique. Donc, oɗon neɗɗo, yimɓe mbiya, affaire uji en, c'est fort probable. Parce que ko yiɗɗo mo jam, en fait. Parce que min ko jogormi haalde ɗo ko, walla jogormi wiide ɗo ko, ene concerné, ene waɗi concerné aussi à n'importe quel rappeur lo hip hop. Parce que aɗa waɗi o conseil, ma un jour. Toujours ko kawmi haalde, kewnomi wiide, musique heɓtake artiste, woto heppan carrière ma. Sa yiɗi carrière e musique, heppan jamais. Heppu naneede, woto heppu haydara. Fiide son ni, artiste fotaani heppude. Sa fii son ma jooɗa 4 ans, c'est pas grave, woto heppu. Premièrement, la fois passée, mi waɗino évoqué, parce que mbimi, yimɓe ene staff Boy Diarra moƴƴaani, staff Boy Diarra moƴƴaani. Après on moment, est-ce que Boy meeɗi jooɗaade émission haa on jogii? Ko question posé d'abord. Donc, bon, min ndirmi Boy, peut-être ndirmi sa ko ménagériagal. Donc, il paraît omo jogii ménage. Donc, ko ɗum ɗon nanirmi Boy Diarra. Min, sinno min wonno Boy Diarra à sa place, walla mboɗo ɓadinoo mo, peut-être o waɗi concert, premier concert, waɗi no ni, o invitama. O ari. Bon, sinno min wonno à sa place, je vais retourner à Fouta, continuer mes affaires. Mi waɗa encaissé concert aji am, so 200 000, so 300 000, so 400 000, je continue. Après, ya moment gooto, wona, mi wona, mi wona heen, mi wona heen, mi wona heen. Si c'était moi, walla mboɗo ɓadinoo mo. Mais finde jekki yaha théâtre, ça deux beaux jours, et puis en njii ɗum. En njii le concert no yaani. Ko mo lancé onen fof. Mballen Boy Diarra, mballen mo, mballen mo feewi, e noon mbaasen huunaade mo. Parce que so ko, mais une fois waɗi no carrière makko, 10 ans, 20 ans mahi, ko affaire. Et puis, on waawi waɗande men représente partout. Pourquoi pas? Parce que hannde ko dañi ko, ko Allah rokki mo ɗum. Mais kadi aussi, mballen mo heen. Ko Allah rokki mo ko, mballen mo heen, wooda ko waɗi heen. Donc, il faut ko premièrement, ƴeewa staff moƴƴo, Boy Diarra. Staff mo nganndanɗaa ma dariiɗo. Donc, calal mo fof. Calonto e aussi fof kadi ƴeewa ɗum. Mbatta waɗde produire tes propres instrumental. Que waawa haaleede, waawa wiyde Kadia, Kadia ta produit. Une fois no njogiɗaa moƴƴo, peut-être. Donc, ngoppa enɗam, ngoppa e tout. Ƴeewa liggude des gens normal. Bon, firtaani yo woppu o, mais ko genre hip hop alaa ɗam. So mo waɗa essayer travail, yo ƴeew travail ɓe nganndanɗaa hoore. Bon, hay so d'autres gars nganndanɗaa hoore fooɗo ɗum, hoore mo ko ƴeewa tan no amin jiidi walla ni. Non, yo anndu, yo addu annduɓe. Donc, mbaawa reglande mo. Parce que une fois artiste, so a jogiima staff ma hankadi, peut-être aan ma wood to heedan ma, aan kadi ma heed bannge gooto. Conseil goɗɗo mo ɓentumami heen, c'est dañde des clips de haute qualité, de professionnel. Parce que artiste omo foti liggaade carrière, omo foti liggaade. Parce que pour min, concert ko deuxième, ko position dernier e artiste. Le fait que joomum ne waɗa concert aji ne hebbine, c'est cool, nice. Ma tag visibilité gooto. Mais kadi aussi, sa essayi taade caggal, essayi travail, donc tu fais des prod nice, des clips, machallah. Après, yimɓe ɓe, une fois no mbelte ma, hay so Costa Rica nodduɗaa ɓe, ɓe nootete. Parce que wonko mbaɗanɗaa ɓe. Et puis sa wonko mbaɗanɗaa ɓe, et puis kamɓe ne, ɓe ngartata en retour. Ko njimmi haa kon heewi gas, kadi mi yiɗaa juuta no feewi. Mais ko ɗum min njogii Boy Diarra. Ɗo njogini Boy Diarra. Il faut joomum essayer travail, essayer travail. Une fois no njogiɗaa ɗum ɗo, hanti a jogiima deeyo, a faami, a jogiima affaire uji ma, peut-être ti fayde trace, en tout cas, on mbaɗde 2S, fayde TF, pourquoi pas. Donc, cela veut dire wonko fuɗɗi yaade, fois no waɗi kanti. A waɗi SS, a waɗi SS, a waɗi SS, pas, pas, pas. Après, ma yetto, inchallahu rabbi. Pan carrière o, repa dara. Dito aussi, haydara a waɗde. Yo jamais ho décourage, a waɗi oɗo, wayini, non, non. Never, hoto décourage jamais. Parce que ko heen jeeya, il faut saisir, mbatta saisir, ngarta à nouveau, ndecca. Parce que sen ƴeewi artiste uji men, donc le fait artiste uji alpulaar jogiiɓe ɗo staff, ƴeeweɓe de, ƴeeweɓe. Bon, je ne veux pas, mi limtara o, mais ƴeewe artiste uji alpulaar ɓe ɗo staff. Ɓe ko seeɗa, 2 mois, 1 mois après ɓe naata, ɓe ngona e travail de. Mais so ƴeewi le cas de Boy, ko yalti ko heewi. Distance o heewi. Artiste jeyaa ɗum. Artiste jeyaa ɗum. Kadi kala jiiɗa, kala meccal mo jiiɗa, joomum neɗɗo ene naata. Ene naata nder travail. À l'exemple, seeremɓe ene naata. Mbaɗa halwa mumen, imagine toi. So ngare waɗde halwa, toon ngonata, njaltata. C'est le même cas d'un artiste. Artiste, sa woni, a woni won moment gooto a yalti, a waɗi bif a yalti, ka poɗɗo nattude. Oɗo moment kam poɗɗo nattude. Donc, so welaama yimɓe mbiya mi yani, so welaama yimɓe mbiya mi ñifi, c'est pas grave. Mais une fois no ngartumi kadi, mi artare e vibes goɗɗo. Je vais exploiter donc, le public, walla Fouta, walla environ. Donc, ko njimmi haalde ko ne heewi gasata, mais ko juste onon artiste uji fof aussi ngopponen haqqillaaji ɗum ɗo. Donc, wasde heñaade nde peut-être woni contexte historique o affaire o. Wasde heñaade, never. Donc, ko ɗum tan. Donc, c'est votre frère, DJ Ben Production. Mi salminii mon, mi juuriima. N'hésitez pas de vous abonner à la chaîne et activer la cloche de notification afin d'être courant des prochaines vidéos. So tawii tan won ko kaalmi ɗo ene dillina ɓernde, walla neɗɗo ene yiira ɗum autrement, mboɗo ñaagi yo on njallo mi, yo on njaafo mi, sibu neɗɗo timmaani. Wassalam.